gila kay ha mofti rewrude e Bamako kono kadi e golle diplomatiɓe kam e consulaji yimɓe jogiiɓe kongol ɓe fof kawrinama ngam jewtiɗe no njubba fof mbasi ko yodendangal pelle dawro Mali e poussé momte titonde hoorejo lulndiɗo e haddi dawriyankoɓe ɓe yaltude fedde politique natoyde e wonde Abdoul Hassan Dipiklé gardiɗo kuptidinɗo njuɓɓudi laamu leydi ndi. Les forces vives de la nation yimɓe jogiiɓe konngol e ngendi ndi jeeyaɓe e nokkuji 14 ɗe Bamako huufi kadi taweteɓe e nule jokkodiri jamiri yo pelle politique leydi ndi e kuuɓal poussé ɓe jamiri kadi yo tiitonde hoorejo luldiɗo nde itti kadi ɓe kadi yaltugol fedde politique ñaatiya e wonde du nomadisme politique. Mouktar Ousmane Sy hoorejo fedde dawro génération engagé holli wonde hayso tawi pelle dawro ɗe pusama ɗum haɗataɓe wadde golle maɓɓe. eyi hayso tawi kamɓe ɓe fusi pelle dawriyankoje ɗe fof e kadi kala ko ɓe mbawi darnude to banggue politique gande mamin jii hen koye amen minen noon min jokkat wadde golle amen dawro no haniri gam ɗoftade kala sardiji leydi ndi gam e démocratie. E nder ɗen jewte jogiiɓe konngol ɓe mbaɗi kadi eɓɓanɗe goɗɗe kewɗe taw ko e yaasi jangitugol sarɗije jowtiɗi e pelle dawro ɗe ina jeeya hen wadde Assimi Goïta hoorejo leydi Mali fodde duuɓi 5 e dartinde kala haalaji woote ha leydi ndi deeƴa.